العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لن تكتي لا رنجندم النبي جميل محمد صلى الله عليه وسلم ها إن هوتنا نكورة de odonno wato jangina fe'ana islam ha do warobe hijju o yiwdi be yimbe madina woni ansarin ko en wobbe mabbe feere silminde be hoti o yerbi sahabojo mako wiyetedo Mus'ab ibn Umair ya jangina be o jodi be mabbe hitande o jangini be islama ha julbe dudi ha madina o lori o warti o wa fi mawsimil hajj ama 13 min an-nubuwa ha hitande sappo e tatabre bawo nuleki annabijo sallallahu alayhi wa sallam de wakkati hijju yotti jaa fil hajj bid'un wa sab'una min al-ansar minhum imra'atan o wi ha hitande sappo e tatabre bawo nuloki annabijo de wakkati hijju wadi sahabo en be yimbe madina ansarin ko en go islama dudi ha madina kadi jotta kabe wari hijjugo be wari be cappande jeedido e dido be wari hijju be fu mabbe be julbe ha nder mabbe rewbe dido rewbe may goto wiyete Nasibatu bintu Ka'b, didabo may wiyete Asma bintu Amr. Wattasalu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sirra. De be wari nder wuro Makka e dabbiti annabijo be sirri be sali moftotirgo be fu mabbe be ya ha mako be do andi heferbe Makka no wadata be mako be yerbi goddo goto be sirri jemma yahi ha mako yahi laari mo yecci mo be wari be don haado be cappande jeedido e dido be fu mabbe be silmi be yidi be yida be mako kanko annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Wa tawaadu fi ayami minan inda jamratil aqabatil ula. Den annabijo sallallahu alayhi wa sallama opti hosiran de be mabbe kadi be inotiri be yibe fotta ha nyalde mina, nyalde hijjobe wonata ha mina do annabijo nyalde mayen en giida ngam wakkati may himbe do waaji amina hijjobe do dudi e ferbe Makka hirititta en fotta ha dede nokkure jamratul aqabatil ula ha jamaroje de be fidata do ha arande wal may annabijo wi en fotta ha ton jemmato yimbe fuudani. Den kadi annabijo sallallahu alaihi wasallama o wari be bappayo mako wiyetedo Abbas, wakkati may Abbas may silmay wa kana ala dini qaumi wa kana qabla maji'ihim yufakkiruna fi intiqali ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ansarin ko en bo be latino yimbe Madina fodde ko be wara hijjumay do be dawridi be non no hima be wito en wari do dikka en huwa nulaado Allah en hora ha meden nulaado Allah do jodi ha Makka heferbe do yarna mo bone do wada mo ko be yidi enen bo en do ha do ha Madina do en do de'iti dum do dum welay to en yahi do en hosa mo en wartida Madina en wara en acca mo ha do en faddana mo torra en walla dina Allah yaha yeso ngam ha Makka do wade bone masinta. Den kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam fotti be mabbe kadi kambe be rogo o winde be fotti may wa awwalu man takallama fil liqa'i huwa Abbas. Mo arti wolugo de be wari be fotti be annabijo jemma bawo himbe mina paddani be wari be fotti ha jamratul aqabatul ula go mo arti wolugo ni bappayo annabijo bappayo mako Abbas wardi be mako kayum latayno bodum juldo silmay wari tan ngam hultori annabijo yecci mo don no yerdi mo andi o silmay amma andi o do faddana dum torra wi mo mido imi inotiri be yimbe Madina be silmi be wari min gidan jemma do nde wato annabijo yecci mo wi kay ndikka en yaada ngam mi holay be tata be dawrida be marama e goguray shinko e non yerbi be o wardi be annabijo de wardi be annabijo go kanko arti wolugo o wi ansarin ko en go atadruna alamatu bay'una hadha ar-rajul o wi be on andi do dume jon on chappanta gorko odo dona on do efta ina on walla mo don andi do dumeju kana on andi ku gangale on yidi natugo ha mudum do nan dikka mi yecca on tawn qalu be yimu na'am min do andi ko min yidi wadgo qala sawu innakum tubay'unahu ala harbil ahmar wal aswad minan nas o wi ande to on sappani mo on efti alkawal on wallan mo kam on anda on dabbiti habre be yimbe do leddi do bale en berane en pat on dabbiti konu be mabbe be fu mabbe be hippanon kam so on anda kanju ka on yaddidinata on den on fudda to on andi on rakkan on wawa waddo non may. Fa in kuntum tarawna annakum idha nahakat amwalukum musiba wa ashrafukum qatlan aslamtumuhu famin al-ana fa huwa wallahi in fa'altum khizya ad-dunya wal akhirah. O wibe toni on andi
wato to on efti alkawal be mako on hosi mo on hori hamon yimbe wari mofti a habda be mon kono jawle modon masibo jippi do mudum wato teddube modon barama nden on wi'a on accan mo kanko bo o bare do ka daga jotta nden ka acce to on wadi non kam do ka masibo jippan do mon daga duniya do be l'akhirah fon hisata do ka odo do ka o silmai abbas odo wi'a bannido gaw andi annabijo fakat ko jogi do dum gonga odo wi'a be banni wa in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'awtumuhu ilayhi ala nahkati al-amwali wa qatl al-ashraf fakhuduhu fa huwa wallahi khairud dunya wal akhirah o wi to ni on do andi onon do on timminanan mo alkawal gal on wari eftididgo be mako do ngam masibo yani do jawle mon hala mako ko be mbari babirabe mon e bibbe modon teddube mon fu hala mako do ka fu on accata on dafanan mo on aynan mo on ayna dina Allah do ka hose mo kadi dille be mako do khairun ha mon dunya be l'akhirah pat on heban khairu to on wadi non qalu bi fa inna na'khudhuhu ala musibati al-amwali wa qatl al-ashraf gen be jabi bapayo annabi jogo be wi minin kamin gerdi min hosan mo do masibo ukka do jawle amin teddube amin bare may min yerdi ko do non may min efti alkawar gam imana kunati be berde be andi gonga be jogi den kadi be wi annabi jo fama lana bidalika ya rasulallah in nahnu waffayna bidalik den be wi annabi jo ya annula do Allah dume wodani amin to min timmini alkawe amin ha dede ko en epto tiri do min bo dume junjobdi amin dume min kebata qala aljanna annabi jobe aljanna on kebata to on timmini dum do may qalu sebe wi ubsud yadaka fa basata yadahu fa bai'u be wi mo waddu juude ma ha min sappina ma annabi jo waddi juude be safo tiri be mudum be fuma be efti alkawal fa bai'u mar'atani bil qawli ma safaha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam imra'atan ajnabiyatan qat rewbe dido yandirnobe gogo kambe bo be efti alkawal may be kundude mabbe non be wi be efti ngam annabi sallallahu alaihi wasallam meday safotirgo be debbo jananno wato mo te aydum ko jodi non ummatore mako bo tata safotira be debbo jananno mo tegal wala hakkunde mum be mako wi fatakallama rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma tamma al-bay'a den annabi jogo wolwi kadi ba ton be hokki mo wolde kanko bo o wolwi o wi kadi do dume jonbe inotirbe eftotirbe annabi jobe wadan may imam ahmad filli hadisi o jabangol heedi jabir wi qulna ya rasulallah ala man nubayi'u wato jabir wi wakkati mayne be wari wato inan go annabi jo sappango be wi annabi jo do dumeju min sappante qala wi ala sam'i wat ta'ati fi an-nashati wal kasal annabi jo wi on dowtanami on nananami ko mi wi mon fu wakkati bandu mon do jarti ko bandu mon do wati fu do kam to mi wi on hunde on nananami on dowtanami wa ala nafaqati fil usri wal yusr non on nafka jawle modon bo ha wakkati sadirma be wakkati hoyende pat on nafka jawdi modon ga yarugo dina Allah yeso wa ala al amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar non on umra mbode ga on hada hallende bo dum do don wato be eftotir be annabijo wa ala an taqumu fillahi la ta'khudhukum fillahi lawmata la'im non on darana dina Allah no ka yahira yeso tata wato felore felo fu wato battidina ha modon tata la on do yara dina Allah yeso felobe fela on hudobe huda on wi'a on darni on acci tata on fala bolle yimbe to on do yara dina Allah yeso wala an tansuruni idha qadimtu ilaykum edo walla mi botto mi wari ha modon ha Madina mi eggi Makka mi warti Madina on walla minum yari da dina Allah yeso وتمنعوني مما تمنعون منه أنفسكم وأزواجكم وأبناءكم ولكم الجنة النبي جوي on faddana mi dum ko on faddanta nafsuji modon kala torraje on faddanta nafsu mon on yida heba on pat on faddina mi min bo kala torraje on yida heba teribirabe modon rewbe mon pat on faddana mi min bo kala torraje on yida heba bibbe modon on faddanta dum fu on faddana mi min bo ngam ha mi yottina dina Allah mbar jari mon bo woni sare aljanna to on timmini banni maydo faqala ba'du man hadar nden yo gayimbe yaldirbe hatun may be wi ya rasulallah ya nulado Allah yan nabi jo woli banni timmini be wi mo inna baynana wa baynar rijali hibalan wa inna qati'uha ya'ni al-yahud be wi annabi jo andu hakkundi amin minin be yahudan ko en wodi yahudan ko en do ha Madina min do wondi haton yahudan ko en don Madina le itati wakkati may wato banu quraiba be banu qainuqa be banu nadir be do le itati wonno Madina jaman may be wi bindo wondi be yahudan ko en ha Madina
watno min eptotirno min do mari alkawe hakkunde amin min ta an alkawe may min itta ngam wato kambe no de min wali alkawal pat be timminta be wara wato be hippa amin be juha amin be bara jotta kamin darnan alkawe hakkunde amin be mabbe فهل أصيت إن نحن فعلنا ذلك ثم أظهرك الله أن ترجع إلى قومك وتدعنا بوي النبي جو من دولة تاتا من ودنون من إتي الكوي أكون من بي يهودا جتك كنا بتبتي تو أوري مدينة أنبو الله حكي ما سم مدينة الله يهي يسوع الورتا ورتا مكة علي يول ما أتدا من بي ما بي واتو بتر آمين النبي صلى الله عليه وسلم فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم دبي بني سي النبي جو موسي ثم قال لن بل الدم والهدم الهدم انا منكم وانتم مني النبي joyi be i am be i am wato mi efti wato to be barata mabbe bara mi hakkunde mun to mi yehi ha mun kam mi lortata ko mi warta makka himbe am alkawal may timmi ko be barata bo ana minkum wa antum minni min do mi me ibgoye modon onon bon ibgoye amen do gondi o haribu man harabtum mi habdan be mo on habdi be mudum fo wa usalimu man salamtum den bo mi narra be mo on narri be mudum on kisli dum on habday be mudum bo ni on tammi wadgo thumma ikhtara rasulullah sallallahu alaihi wasallam den annabi jo subi ha der mabbe kambe yaldirbe may 12 rajulan minhum annabi jo subi worbe sappo e dido ha der mabbe liyakunu nuqaba ala qaumihim ngam habe wona ardibe ha yimbe mabbe to be hoti kambe sappo e dido may wa yahuthuhum ala bunudil bai'ati ngam habe tinna himbe mabbe ha do alkawe ko be eftotiri be annabi jodo be dinga siftinorgo himbe mabbe dinga wajugo dum da ko on eftotiri be nulaado Allah se on timmina dum annabi jo subti ha der mabbe may jeena yo ma ha le yon wietengol khazraj tato bo ha le yon wietengol ausu ngam wato arabbe wonnobe madina le ididi dum bibbe wappaybe ausu be khazraj o subti ha der khazraj man jeena yo ha der ausu bo tato wa akhadha alayhim mawathiqa khassa annabi jo wicciti be mabbe be sappo e dido may o epti alkawal be mabbe alkawe wato de hertori be kambe na irada ko be eptotirno be yimbe be capanje dido go den annabi jo wibe antum ala qaumikum bima fihi kufalaka kafalatil hawariyin li Isa ibn Maryam annabi jo wibe onon on wato eptata wato ayna yimbe modon wajabe lorna be hedi lawol banno annabi Isa suktino yimbe baddinabe hander wato tokkal mako o wadi be kambe on wato wajata luttube bani Israila fo wa ana kafilun ala qaumi min on wakilado do yimbe am wana julbe fu min ayna tabe wajabe yani muslimun qalu na'am be do go min gerdi yanu lado Allah wa ba'da an tammal bai'a bawo be timmini sappotirgo be annabi jo be sappani mo be efti alkawe jotta kambe wadandum be wari be sankitan iktashafa ahadu shayatin al-amr hander shedanu yodi shedanu won don no wanca yalti haton go wari tawi ko be do wada may gol nani himbe pat anda ngam chaka jemma himbe dani on be mofti banni be do yewta kambe tan ase wodi shedanu won yaldiri wari nani dum do may qama ala murtafa'in shedanu won gonde nani banni sengel dillingel yengel wa'i hado hosere burnde towgo hamina wa sahabi ala sautihi ngel banti sautu magel yukhbiru bima jara ngel wi nda muhammadu moftotiriado be yimbe madina be ro dawra heba be habda be mon ya onon yimbe makka wato ngel noddinango satungo hatta samiya quraishun dhalika saut ha quraisin ko nani wato sautu may be yimbe yandirbe hamina pat wala mun nanay sautu may وقال الأنصار لرسول الله صلى الله عليه وسلم den ansarin ko en sahabo en be madina go be winula do Allah walladhi ba'athaka bil haqq be min hunori be on nuldo ma be gonga ya an annabijo in shi'ta lanaminanna ala ahli mina gadan bi asyafina be wi annabijo toni ayidi wallahi jango min habdan be yimbe minado funangel yecci be ko en habbidina to a yerdini amin jango fajira min do taska min habban ko min habda be ko yaldiri ha minado fudo do dum kullata amin fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam dennu la do Allah be lam nu'mar bidalik walakin irji'u ila rihalikum annabi jowibe en umraka tawon habdugo be heferbe Allah umra en dum lorte ha jipporle modon onon ka yahe wale de'ite tata wade ko dumejum wato imana ku nati berde mabbe wato ko be mbarete bo be faddan dina Allah be faddana annabi jotorra farajau wa namu hatta asbahu be hoti haji porle mabbe be yeyi be wali hande weti
وفي الصباح جاء قريش إلى زعماء يثرب وسألوهم أما سمعوا بالليل ndeweti quraishin ko en heferbe makka go be moftotiri be wari ha yimbe madina mawbe yimbe madina warnobe hijjugo be wari ha mudum wato yimbe madina wardino be mawbe mabbe ko nandi bana abdullah ibn ubay ibn salul en donnoton wato rasul munafiqin kanko ni mawdo nafiki en ha madina be wato mawbe be silmayno don be do capan jeedi do e dido don de be silmi be yeccaybe be wardi kubaru mabbe be nyukki be yidi be annabijo Quraishin ko en dummi wari ha mawbe yimbe madina go wari wiibe noy hala ko min nani jemma do kam dum kadum gongana wodi mo woyni ha do jemma wina on moktotiro ne on laari muhammadu on cilmi on wi on ballan mo dum do kadum gongana wa qalu hada kadib be do go be wi kaydo ka fewre on minin kamin wali danu go kambe kana be anda ko sali be wali danu go be anda be do capan jeedi do dido yahino yidi be annabijo mawbe may fu anda be wi Quraishin ko en kaydo do dum fewre do kana dum waday sam minin fu min nani sawtuma yamana dum waday sam ko on wiido amma al muslimun amma julbe wonnobe hakkunde mabbe kam nabara ba'dhum ila ba'd be do larotira yoga mabbe lara yoga wato nane de ko be do wiata be sali wonu walam yaqulu shay'an walamma kharaja ahlu yathrib min makkah ta'akkada quraish min al khabar wakati yimbe madina go hijjutimmi be wurti makka be hota be nangila wala be hota madina quraishin ko en yaqqini habaru go fakat gonga dum wadi annabijo yidi be yimbe wobbe fere ha der mabbe den kadi wa arsalu wara'ahum rijalan den quraishin ko en go taski worbe ha der mabbe be hokki dum balmi be yerbi be wi jokkite yimbe madina do be fasi korien wato be haqqotiri be muhammadu ha be yabe lora be wara be hippa en be habda be men jokkite be on barda be fu ala wal tata acce ko goto dada be do go tokki be adraku sa'd ibn ubada wa munzir ibn amr be tokki be jokkitay be do settewal go dilli be fu mabbe be dayni sey worbe dido sakitino hetbaawo kamimon be jokkiti be nangi dum goddo wiyetedo sa'd ibn ubada be munzir ibn amr amma al-akhir faqad a'jaza al-qawm amma munzir ibn amr kanko ko buri be do may sembe kanko fere ma ko buri be sembe o tappi be fu mabbe ha be torri o wadi puccuma ko doggi o dadi kanko kam wa amma al-awwal fa ulqiya al-qabd alayhi amma sa'd ibn ubada kanko bo be nangi mo be buri mo sembe be hawri do mako be taari mo do lutti fere mako be nangi mo warabatuhu be habbi mo bi naslina alihi be hoyi boggi pade mako be habbini mo be habbi juude mako be may wa akhaduhu ma'ahum yajruna sha'rahu wa yadribuna be hosimo be nanga gasa mako be foda gasa hore mako be tappa mo hatta adkhalu makkah ha be nastini mo der wuro makka be do habbi mo banni foda gasa mako tappa mo den kadi wajaa Mut'im ibn Adi wal Harith ibn Amr den ha der heferbe makka may wodi goddo wiyetedo Mut'im ibn Adi en laari no yande kanko on wallino annabi jonde ummi Taif warti o ebtani dum faddanan dum torranati makka be goddo wiyetedo Harith ibn Amr fa khallasahu minhum be wari be tetini o do Mu'adh go Sa'd ibn Ubada go ha be do heferbe wartirbe mo may li anna Sa'dan kana yujiru lahum qawafilahum al-marrata bi Yathrib ko wari be do may be tetini mo bona ngam yidgo mo dey na bo ngam yidgo islam ngam aynugo jawle mabbe ngam Sa'd ibn Ubada do kanko on ebtini do heferbe makka kala ne cettewal mabbe salata ha madina fu faddanan gal torra hangal yabba leddi madina ka fu wala mo fe antangal kanko on ebtido be kanko bo o latino mawdo ha yimbe madina o do mari tokkal mako o ebtini yimbe makka o wi kala ne cettewal mabbe dillata leddi sham fu to ni gal nati maral madina ka hangal wurta nder wuro madina be gawye mu fo ebtani be wala mo fe antangal tata be hultora ngam aynugo jawle mabbe on wadi be tetini mo be wi kadi jotta to on tappi o do on bari mona leyol mako accata on wato cettewal men metata yabbugo leddi madina en andi bo ton lawol men yofe mo acce mo lora o hota den kadi be yofi mo be acci o do go yimbe mako go ne yotti madina be mato tiri goto mo dadino go yewi be na Sa'd ibn Ubada kam heferbe makka nangi mo be lo habbi mo be lorni makka den ansarin ko en go be motto tiri kadi be habbi balmi mabbe be habbi konu heba be lora makka wakkati be wari wurtugo madina ni ndamu kanko bo yotti madina se be fasiti dillugo go kadi bawo ton kadi non islam hebiri sembe ha madina den wa ba'da shahrayn wa bid'ata ayamin min al-bay'ati al-aqabati al-kubra amara rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ashabahu bil hijrati ila al-madina bawo lebbi didi be nyalde sedda de annabijo eftotiri be yimbe madina go hijju sali wadi lebbi didi be nyalde sedda annabijo umri sahabo en mako wi jotta ka alla umri en hota madina
bawoton annabijo wato bawoton duubi sappo e tati ko nulama ha makka ono eggiti hoti madina o wi sahabo en mako Allah wi en egga en hota madina heferbe makka do be hadanen wadgo dina men Allah umri en hota madina o umri sahabo en mako be wurta dilla madina kadi wa badaw yakhrujuna sirran khawfan min quraish sahabo en mako tampube be wala sembe ka fuddi nyukkugo wurta be nyukkugo ngam quraishin ko en to nani be ro egga hota madina fu nanga be wato tappa be to nanon go mbarabe ngam quraishin ko en andi to be hoti madina be hawri aton be be madina be hebi sembe be waylitan be wara be honabe kanju wato be nanga moyjo fu wato to do dilla be wato be jarribo dum heedi dina mudum be tappa dum den kadi wa hajaru hatta lam yabqa fi makkah illa al-mustad'afin wa Abu Bakr wa Ali sahabo en gobe fu mabbe be eggiti be hoti madina be nyukka jemma be wurtata be dilla ha be fu mabbe be dilli wala mo lutti hen makka se tampube be wawata ko yawgo yimbe be wala mba antewa yawgo madina wallibo tampube wato be nyawbe be wawata ko yawgo ko dotti en marbe duubi ko rewbe be bikkoy be Abubakar be Aliyu be annabijo be do tan lutti ha marbe sembe ma Abubakar be Aliyu tan lutti be annabijo luttudum paddum tampube lutti be kambe fu be hoti di madina daga Umar en Uthman en be fu mabbe be dilli be hoti madina annabijo wodo rena ha Allah dungana mo wurtata on Allah umray mo dillata on kanko kawi mo umra sahabo en mako dilla den kadi bawoton kadi wa kana idha alima quraish bi hijrati ahdin min almuslimin adhabuhu wa mana'uhu min alhijra quraishin ko lati no to be andi be nani goddo do wurta hota madina fu be abe rena mo ha yasi makka be nanga mo wato be wada mo torra chatuka be habba mo be lorna der makka be hada mo dillugo wa mimman udhiya fi dhalik hander yimbe torra be ha wato e gobe daga makka hota madina mai sahabojo annabijo wiyetedo Abu Salama wa zawjuha be debbo mako wiyetedo Ummu Salama walamma arada al-khuruj ma zawjatihi wa ibnihi jaa asharuhu wa akhadhu minhu zawjata wakati Abu Salama o yidi wurtugo kanko be debbo mako wato be biddo mako do mari bingel gotel do yidi wurtugo e sirabe mako nani e sirabe mako wato lenyol debbo mako be nani be wari wato be nangi mo be jabti debbo be yikadi ayidi a ejjita hota madina be bingel aminna be jabti debbo be bingel fu be wi wato bingel kam debbo do dillata dum bingel aminona te yeyna dum bingel ma to ayidi a dilla an fere ma wa ghadiba ahlu Abi Salama wa akhadhu al-walad den lenyol Abu Salama go kambe o be berni be wari be jabti bingel be wi bingel kara dum bingel aminon minin bo kambe fu be silmay amma be do faddana o do goddo mabbe torra be wi ne on jabti debbo ka onon mari bingel bona bingel amin na baba on bingel ka tokkata lenyol mako kanko bo hosi bingel jabti ha esirabe mako go den kadi Abu Salama go ka wurti dilli dum do may fu haday mo dillugo eggita hota madina ngam doggingo dina mako o doggini dina mako hoti madina wa asbat Ummu Salama bila zawjin wa lamnin makata tabki nahwa sana debbo mako Ummu Salama go jodi ko watta hitande o do woka de weti pat o do woya bori ko dilli bingel wato esirabe mako jabti wala mo luttidi o do jodi a yimbe mako go woya be hadi mo kanko go dillugo banni go jodi ko watta hitande o do woya ha faraqa alaiha ba'd aqaribiha wa shafa'u laha den wato be fere ha der lenyol mako kanko Ummu Salama mai be laari wato bojji mako do hitande o do woya o sirwata se wato o yurmi be masinta be motti luttube aleyol mako be wi accele debbo do dilla ndugo do jodi woka do gori ko be biyi ko wato on do jobbini mo banni ka on baran mo na acce mo tokka gorko mako dilla de kanjo yidile wa shafa'ula indal baqina wa khallu sabilaha den kadi be do go luttube go accimo thumma dhahabat ila ashariha wa akhadhat ibnaha wa lahiqat bi zawjiha ila al madina lelewol mako accimo o dilliya esirabe mako go o yaw wille wala akki am wi to mi yidi mi tokka gorko am hokke dam bingelam mi dillida be hokkiti mo bingel go be wadini mo jahangal be hokki mo yimbe dotti mo ha yaari mo ha gori ko ha madina non ha der yimbe torrabe wakkati be do eggita hota madina mai goddo wiyetedo Suhaib ibn Sinan ar-Rumi wodi goddo don ruminkejo wiyetedo Suhaib ibn Sinan kanko bo wari no ha Makka wato o kodo on o wari sarusi on ha ton o wari filugo dabbita jawdi nde o wari o do fila ha ton go o wari o hebi jawdi se o tawi annabijo nde annabijo ewnir mo islam o silmi kanko gogo nde o wari dillugo heferbe Makka yai atimo be wi mo ataitana suulukan haqira be wi a wari ha nder wuro Makka do a talakajo bustido wakkati a wara ha nder wuro Makka do wala ko amari
fakathura maluka indana dabbiti jawdi ha min do han jawdi ma dudi a warti jawmu jawdi wa balagta alladhi balagta ha a hewti dum ko a hewti do a mari jawdi a mari daraja do pat der wuro amin do a hebri dum yaake a wari na talakajo gustido thumma turidu an takhruja bi malika wa nafsi den adon numa min accete a bofta jawdi do pat a wurta be nafsu ma pat a dilla a hota madina be mariya wallira muhammad be mayna do kana min accatama wallahi la yakunu dhalik be hundi be wallahi do ka wadata ko an be jawdi ma pat a hisa ander makka do bo a hebi ndi a wari no talakajo kam do kadum wadata faqala lahum suhaib den suhaib go wibe ara'aytum in ja'altu lakum mali atukhalluna sabili o wibe noy on yina to mi accani on jawdi amma kam mi optindi ndi fu mari mi hokkiti on ka on accata min kam mi dilla be dina am ha madina na o wibe banni wato dina do burani mo jawdi may to be yidi be ho andi fu ngaw andi wato to wi'o ha inan be baran mo be waran mo bone to hakkilai wato to wawata mu yugo bone may ha o lorta o hufrana dina Allah o ndikitini ndikkana mo ho an jawdi mako pat o sotira dina mako o wibe to mi bopti jawdi am may fu mi hokki mon kam on accata min kam hisa be dina am mi dillana be wimo naam do ka wadan min accete ngam a wari no ha do wala ko mari qala fa anni qad ja'altu lakum mali o wibe jawdi am pan mi hokki mon o bopti ndi o jogi no hokki be wibe yaay ha nokkure ni ka jabo mi do iri wondi fere bopte pat hose min ka accide dam be imana ko am be dina am mi dilla kan jon muminijo kam wato juldam ku be imana ku do wala ko dum buranta mo ha duniya do wondo o soyan ko woni duniya do pat o luttira dina mako be imana ku mako wonda be Allah do dum do buri mo dikkana mo soya ko mari fo luttira dina mako fa balaga dhalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam dum do may dum hewti nulado Allah nani kubar mako no wadi be heferbe makka nulado Allah wi rabiha suhaibun rabiha suhaib nulado Allah wi suhaibu nyami riba wato buri heferbe makka o nyami riba deni o dani dina mako kam jawdi o soyi do fu wala ko wadi mo kanko woni nyamudo riba ha do mabbe non ha nder yimbe torrabe wakkati be do wato eggita dilla ha madina goddo wiyetedo Iyas ibn Rabi'a o wurti kanko be Umar ibn al-Khattab wakkati Umar ibn al-Khattab do wurta eggitidgo dilla ha madina Umar wakkati o wari wurtugo o yahi ha suudu Kaaba o duufi o naafi darde didi o dari o woyni o wi ya onon heferbe makka be noti o wi to mi nani wato mo dillata madina fu on do nanga dum torra mi wakki ka fa yam mi do dilla min kam mi hotan madina mi do wurta jotta do caka nange amma mo yidi bibbe mum wona atime en ko bo rewbe mum cudda ko leyol mum soya dum fu tokka mi ha gada hosere do mi do hota madina wara tawami nawon yon yeddube Allah na tokkedam mo yidi bibbe mudum wato wona atime en ko rewbe mudum sudda ko leyol mudum soya dum fu tokka mi ha gada hosere do min kami dilli o wa'i ngelo ba ma ko wurti makka be pat be do laara mo wala mo tokki mo be fu mabbe be hulan wodi goddo ron no dillida be ma ko kayum kande hulan yai nyukkireni mo ha wurtorde makka wiyetedo Iyas ibn Rabi'a o wari o tawi dum o jokkiti dum be wurtidi be wari ha be yotti madina be badi madina be yotti an nokkure Quba julurde Quba woni jotta do ko den dum gawye madina no jotta julurde may warti der wuro madina nde be yotti ha ton go Abu Jahal wari jokkiti be ha ton wari be der dum wiyetedo Harith wari kayum bo ummino jahangal wari tawi be ha ton fotti be mabbe ndende be fotti be mabbe be wi Iyas go kanko Abu Jahal be der di ko go be mo inna ummaka qad nadarat alla yamassa ra'saha mishtun wala tastadilla bi shamsin hatta tarak Abu Jahal be wi Iyas go Umar ka be hulan dum be andi yake mum be fuma e be hulan mo be faalay muma be ewni Iyas on sera be wi mo niyo min ummi makka jotta do min wari de min acci dadirawo maada ebti alkawal o wi o metata ko sancugo gasa mako to yidi tendi bardamo o metata ko jodugo hanes dowdi min acci mo do dari lesnange o wi o jodata ko ha dowdi o sancata ko gasa mako seto o yima a warti nder wuro makka do wato a wurti a dilli madina a tokki dina kesa kanko go hoyi alkawal o metata ko sancugo metata ko dugo dowdi o do dari ha nange min acci mo o wi seto wato a warti faraqqa laha o do gonde nani banni se dum yurmi mo masinta o ida dirawo mako do yara bone faqala Umar li Iyas Umar wi Iyas go yuriduna an yuftinuka an dinik fahdharhum Umar wi Iyas go tata jabu be do be yidi habe jarriba ma heddina ma be pewana yiyata do be do fewa ma heba to a tokki be on dilli be yabe wade bone be jarriba ma be yarne bone ha acca dina ma tata jabu luncutu be tata tokkube fa aba illa dhahar o do go sali o wi kay dadirawo mako ni do dari yana nge sancata kam
dikka o lorta o hota makka o dillidi be Abu Jali en go de be dilli walamma kanu bi ba'd at-tariq rabatahu wa adkhalahu makka nahara mutaqa de be dilli be dai sedda nini be nangi mo tan be wira bilkijo war hay be nangi mo be habbi mo boddum be hori juude galbaawo be habbi kosde be bili mo do ngelo bo do jimmiti ase nane makko be wika dum fewre ha be lorna mo makka on be hoyi mo kadi be nastini mo makka caka nyalo ma be wari be nasti makka wa qalu ya ahla makka faf'alu bi sufahaikum kama fa'alna bi hada as-safih be waddi mo hande wuro makka caka wuro makka be darni mo be jippini mo be do habbi mo be ewni be makka be wi wade johayen mon bawni min wadi johajo odo do wato sahabo en annabi jon be wiata johayen be wi kala johayen eggitobe hota madina do pat wade be banno min wadi johajo odo do wato mo do hota fu nange dum on habba dum on bocca on wartira dum der wuro makka on hada dum dillugo ngel kadi gore shinko en go be jodi kadi be laari sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam do wurta hota madina be tawi sahabo en to yayi hawri ton be yimbe madina wato be heban sembe walamma alima quraish khuruj as-sahabati ila al-madina ma amwalihim wa atfalihim wa dararihim wa arifu ma fihim min al-azimati wal muthabara wa alimu quwwat al-ansar wa munasaratuhum lin-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa alimu ma fi an-nabiy alayhi salatu was-salam min husn al-qiyadati wa at-ta'thir khafu ala tijaratihim allati kanat tamurru bil madinati ila sham wakati goray sinko en be andi jotta ka sahabo en annabijo wobbe pan yukki wurti dilli be hoyi jawle mabbe bibbe mabbe maccube mabbe fu be hoti madina makka ka wato warti be wala ton sam be andi bo sahabo en annabijo do tidal je mari ha wallugo dina be munyal be do andi be sembe to warti annabijo ni be habde be yimbe do be andi be wawatabe gambe non no yiya bone ko be wadanno be Bilal wala bone je be waday dum ma hufra wiya be ahadun ahad Allah o goto be ho tapare be wallina do mako be wallina mo hander nange be wada mo bone fo fasititta be laari no wato debbo wato Sumayya fu be wadi dum bone ha be mbari dum sali accugo dina be andi sahabo en annabijo be satugo anniya be wallugo dina den be andi ansarin ko en be Madina bo be satugo anniya mum ha wallugo annabijo be andi annabijo bo wawi durugo yimbe ha buri sembe o andi dabareji kono andi no durdata himbe be himi dum do be tawi settewal mabbe bo do lawol wuro Madina tokkirta be wala lawol gongol fere seton be tokkata be yabe fila Sham ne be andi bannido annabijo wawi durugo himbe wawi dabare sahabo en mako bo sata anniya en doggata ko ha kono be do mari ciusal be wito do ka bone titi en on yiyata do to ni en acci be do be hoti Madina be moftotiri wato bone hebanen cettewal men metata salugo Madina dikke en defa dabare ndere en watta en fadda be do tata be hawra be mofta ha ton be mofti wodi sara be wiata darun nadwa don bana wato dum assemblée mabbe on ha ton be moftata to hunde himmidinde wadi der Makka fu ha suudu may be moftata be dawra be yibi suudu mawndu suudu dabare be moftotiri be hawri ha der suudu go be naati be jodi ngam wato ha be wada dabare e noyi wato dumeju on be watta hunde on jotta ka be heba dabare wore je timminta dina Allah be annabijo be tokkan mum funde wore be siwta dabare ndeno do on be do tefa ngam dabareji di be wadi no ka padi hay jotta kam jotta ka be di dabare je timminta dina Allah timmina annabijo baramo timmina sahabo en tata be lutta sam ha do leddi jotta ka dum do on be yidi be mofti kala de ha der Makka padi yerbi mawbe mudum wato ha be wara be wadda dabareji mabbe nde be wari be mofti ha der suudugo be mofti be do jodi be laari dottijo fere wari ha dammugal wari dari be medai mo yigo ase shedan on yayi wayliti warti be sura dottijo fere kayum bo wari hangel waddana be dabare heba to be hebay dabare wonde gel hokka be dabare gel nani ko be do wada gel wayliti be sura bi adama be do jodi be dottijo fere do dari ha dammugal be wonno yan go ko aydi ado baba o min fumi wari wallugo non min nani dabare de on do wada do min kami goddo najdu bo ha riyato woni ha dede nokkure riyadu woni jotta ha to non najdu woni gel wibe min kami goddo najdu on min ummi daga najdu min nani kubar ko on do wada min fu Muhammadu do konnejo mi wari ha mi hokka on dabare mi walla on be rayiji on min fu dum do on waddiyam farahabu bihi Quraishin ko en jabbi mo be wi kay jabbama ma irada ma min tefanno yottu jodu baba jodu wado be hokki mo korwado jodi asedum shedanu waqtaraha ba'dhum den kadi be fuddi kadi waddugo rayiji mabbe yoga mabbe wi an yunfa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ard yoga mabbe wi
wato annabijo kana ɗon no nder makka wurtayta on ko nden kanko be ali be abubakar ɓe ɗo lutti woɓɓe maɓɓe feere waddi dabare wi on yina muhammadu ɗo en wurtina mo wuro makka ɗo on en nanga mo en dillira mo ha nokkure dayne nder ladde ndiya en guddina mo haton en acca mo haton ha weelo be ɗon ka mbara mo faqala lahum shaytan se shaytan wiɓe dottijo goyɓe hada laysa bi ra'in sawfa yarjiu li qitalikum ida qawiya shawkatuhu ɓe o wiɓe ɗo kanana ɗum rayi sam ɗo dabare wonnunde an ka waddiyay to o dilli on yahi on wuddinimo ɗo to heɓi o daɗi o yaha o heɓi sembe be yimɓe mako o loran o wara o habda be mum de o waran o hona on thumma iktaraha akhar bi an yuthbata fi baytin hatta al maut goɗɗo bo ɓamti hon wi bo miɗo mari dabare emo to waddu dabare ma o yimin kanom yi kam en nanga mo en haɓɓa en tigga mo en waɗa tiggirle catuɗe ha leddi en ira be sallalluji en ñiɓa suudu en tigga mo nder maaru en waɗa yimɓe ɗo dari ayne suudu may ha weelo be ɗon ka mbara mo nder suudu may en ɗo tiggi mo min kani on mi yi faqala lahum ash-shaytanu sawfa ya'ti ashabahu liyukhallisuhu minkum thumma yajtami'una liqitalikum shaytan wiɓe an funa wadday dabare way dabare maɗo woɗay wato to on waɗi mo banniɗo sahabo en mako hootiɓe madina ɗo to ɓe nani ɓe loran ɓe wara ɓe tetina mo ɓe howa mo ɓe hota madina nden ɓe yaha ɓe moftotira ɓe lora ɓe wara ɓe hona on onon luttuɓe bo ɗo ka fu dabare may nde warayni ha jotta wadde dabareji ni yimɓe ɗo wadda dabare ni dabare nde ɓe waddi fo wiya ɓe kayɗo ka yahay nde ɓe waddi fo wiya ɓe kayɗo ka yahay nden kadi wa akhiran qala abou jahal ragare may abou jahal ɓamti juuɗe mum wi min bo miɗo mari dabare huwa yara an yuhtara fi kulli qabilatin shabban wa yutuhu sayfan ثم يجتمعون على باب محمد صلى الله عليه وسلم ويضربوه ضربة رجل واحد ويقتلوه حتى يتفرق دمه في القبائل ويضطر بنو عبد مناف إلى أخذ الدية منهم أبو جهل من كرايم كم نميدو واتو إن سبت هاندر ورو مكة كلا حال لنيول بات إن هبا لإسابو يديني كلا حال لنيول فو إن سبت دركي جو مرقو سمبي إن سبت إن هكا كافايتو إن هبي إن بسابو يديدو دو en yerɓa ɓe jemma ɓe yaha ɓe jooɗa ha dammugal muhammadu may ɓe rena mo to o wurti ɓe hawra ɓe fuu maɓɓe wato soppande woore ɓe soppa mo ɓe sappo e ɗiɗo fuu ɓe mbara mo ngam to leñol maako wi habdan be warɓe mo ma ɓe tawa mbarɓe mo may ɓe ɗuuɗi ɓe sappo e ɗiɗo ɓe sappo e ɗiɗo ɗo bo leƴƴi sappo e ɗiɗi on ɓe habdata to ɓe wi ɓe ɗaɓɓitan ƴiyam maako leƴƴi sappo e ɗiɗi bo ɓe fotay ɓe habda be muɗum ɗo sey ɓe ɗoñe ɓe wiya nden ka jotta ka en jaɓa diya sey ɓe yoɓa en diya maako jawdi dedei no ɓe mbari mo ɗo sey leyol maako ɗoñe heddi jaɓugo diya ɓe jaɓa diya haala may ka sala banni sey cheyɗanu wi kadi nde abou jali wi bannigo cheyɗanu wiɓe fa hina cheyɗanu wiɓe alqawlu ma qala arrajul cheyɗanu wiɓe konngol kam ngol gorko ɗo wiɗo kamngol woni konngol ngol ɗo woni konngol cahingol kadi ko on jooɗi ɗo on heɓay raayi boɗɗo sey raayi oɗo ɗo hada rayu alladi la ra'ya ghayrahu o wi raayi ɗo on wala raayi feere ɓaawo may tata ɗaɓɓite ma konngol feere jotta ka on heɓi dabare ka timmi ndeɗo ɗo on woni dabare thumma tafarraqu nden ɓe cankiti kadi ɓe wurti kadi ɓe eftotiri alkawal ha ton ɗo ɗum ɗo man jawmirawo jippini aya andini annabijo muɗum allah yi wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaktuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru llahu wallahu khayrul makirin allah yi wakkati heferɓe ɗon no waɗa fewje muɗum ngam ha wato ɓe tiggama ko bo ɓe mbare ko bo ɓe wurtinama nder wuro makka ɓe ɗo dawra dabareji maɓɓe kalluɗi ngam ha wato ɓe mbarama jawmirawo ɓuri ɓe andugo ɗum allah ɗo waylita firlita dabareji maɓɓe may wa jaa jibril wa akhbara rasul alayhi salatu wassalam ɓawo nde ɓe wurti go ɓe dawridi kadi ɓe eftotiri ɓe subti yimɓe 12 go ɓe wi jemmare hande ɗo bo en watta kuugal may nde ɓe dawridi ɓe timmini ɓe subti yimɓe ha nder yimɓe ɓe subti may ni abou jahli may ɗon nder maɓɓe be abou lahab ha nder lewol annabijo fu ɓe subti goɗɗo goto abou lahab kanka o laatino kefeero wallata ko annabijo ha dow mako on surawol tabbat jippi tabbat yada abi lahabin wa tab nden kadi ɓe subti 12 go ɓe wi jemma hande ɗo en timmina ko en nufi may nden jibrilu jippi wari yecci annabijo nda ko ɓuraysin to en mofti dawri ɓe subti yimɓe 12 bo hande jemma ɓe waran ɓe renama kadi ngam ha ɓe mbarama allah wimi umra ma kadi a wurta dilla madina jotta ka wakkati dillugo waɗi ngam ɓe dawri jotta ka ɓe mbarete ɓe dawri dabare pat ɓe subti yimɓe may ɓe timmini hande jemma ɗo ɓe waran allah umri ma a wurta dilla madina wa amarahum alla yabita firashahu tilka layla jibrilu wimo tata waalu ha dow be'itte ma hande jemma ɗo
ha suudu ndu a walata ha be'itte ma ɗo tata walu ha ton hande jemma ngam to hiri nange mutini yimre waɗini ɓe waran ɓe tara sare ma ɓe rena tata walu dow be'itte ma sare annabijo bo laatino wato ɗum cekke on ɓe waɗino be dakkol aɗo yurna ha burɗe may ko goɗɗo ɗo wali a haynan ɗum dow be'itte muɗum nden kadi wa kharaja rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama fi waqti dhahira annabijo nde jibril wari yeccimo go o wurti dede wakkati caka cagnage wakkati dede midi jurani nange ɗo ñaaɗi ila bayti abi bakr ngam wakkati caka cagnage to nange ñaaɗi ɗo nange ɗuuɗino ha makka yimɓe pat lortan hotaci e muɗum ya wala siwta se ɓawa sira to ɗum fewi ɓe wurta wakkati mo andi wuro pat ɗo de'iti wala mo woni yasi wala mo yiyata mo o wurti kanko annabijo o yahi ha saare aboubakar ha o yaha o yecca ɗum kubar ngam aboubakar yiɗino eggugo dilla madina o wi ɗum an ka jooɗu a rena sei to allah umriyam mi dilla en dillida an ɗoftatami nden aicha wi baynama nahnu julusun fi bayti abi bakrin fi waqti dhahira aicha wi yande feere min ɗo jooɗi ha saare aboubakar ha saare babirawo aboubakar wakkati caka cannange qala qailun li abi bakr hada rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam mutaqanni'an fi sa'atin lam yakun yatina fiha aicha te goɗɗo ha nder yimɓe aboubakar wi mo nda annabijo ɗo wara oɗo wara bo oɗo suddi yeeso maako be leppol o maɓɓi sey gite maako tan o lutti ngam tata yimɓe andita mo o ɓorni limse ɗe yimɓe makka anda o suddi yeeso maako bo o taari metala oɗo maɓɓi lutti sey gite tan ngam tata ɓe andita mo oɗo yaha ha aboubakar ɓe hiritatemo o yiɗi wurtugo dilla wato wakkati bo dedei wakkati je o meeɗayno yillugo aboubakar on sam o wurti wakkati mayɗo o yahi fa qala aboubakar fida'un lahu abi wa ummi aboubakar wi mi sotori annabijo be saroji am ɗiɗi be babame dadam fu mi sotori annabijo be maɓɓe wallahi ma jaa bi fi hadihi sa'ati illa amr o wi wala ko waddata annabijo jotta ɗo ha amni tona hunde on satude masinta tona non o wurtata ko caka nange ɗo nden bo ñukkina yeeso maako qalat fa jaa rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo allah go wari fasta'dana fa adina la o wari o ɗaɓɓiti wato o ɗaɓɓiti ha o naata mana o silmini nde o silmini kadi annabi sallah sallam dungini mo o dumti ha o naata nden aboubakar dungini mo fa dakala o naati kanko annabijo go nden fa qala annabiyu sallah sallam li abi bakr annabijo wi aboubakar akhrij man indak annabijo aboubakar wurtunu yimɓe wonɓe ha nder suudu ɗo pat heɓa en yewta mi yiɗa goɗɗo ko goto wona ha ɗo ngam haala may sirri annabijo yiɗa goɗɗo anda annabijo yecca mo jibrilu wari wiyam nda ko ɓe dawri en dillan hande jemma ngam ko yimɓe aboubakar o yiɗa ɓe nana tata haala may wato ka wurta ha nder wuro makka yimɓe makka nana o dillan fa qala aboubakar innama hum ahlak aboubakar wina ɗum yimɓe ma na annabijo am yimɓe am ka ɗum yimɓe ma ɗum leñol ma an fu bi abi anta ya rasulallah qala fa inni qad udina li fi lkhuruj nden annabijo aboubakar go kadi jawmirawo dunginiyam wi mi wurta hande ka mi dilla aboubakar wi mo assuhbatu bi abi anta ya rasulallah aboubakar wimo mi ɗoftetenaya an annabijo am mi sotirima be babirawo am min ɗoftete en dillidana annabijo wimo na man ɗoftatami thumma abramu ma'ahu khuttat alhijra nden ɓe dawri kadi dabare noyi ɓe wurtirta ɓe dilla may wakkati nde ɓe wurtata noyi yaadu may ndu wonata moy ɗoftata ɓe ɓe dawri be aboubakar ɓe timmini annabijo lorti kadi hooti ha saare muɗum ɗo rena ɓe dawri jemma on ɓe wurtirta ɓe dilla annabijo hooti ha saare muɗum ɗo rena sey jemma wa indama jaa alleylu arsalat qurayshun man yunaffidu l amra wa hum 11 min baynihim abu jahal qurayshinkoen go nde jemma waɗi ɓe yerɓi yimɓe je yahata waɗa ko ɓe dawridino go ɓe subti worɓe 11 ɓe yerɓi ha nder maɓɓe abu jahal be abu lahab ɗon nder maɓɓe yantazuruna khuruja annabi sallah sallama ɓe ɗo rena nde annabijo wurtata li annahu kana yanamu awwala alleyli wa yaqumu fi muntasafi yadhabu ila alka'ba yusalli ngam ɓe andino annabijo tum o ɗananno aran jemma sey to caka jemma waɗi o wurta o dilla suudu kaaba o yaha wala nafugo ton ha weeta ɓe ɗo andi nde jemma waɗi fu banni o watta nden kadi ɓe wari ɓe ɗo rena mo heɓa to ɗo wurta dillugo suudu kaaba ya nafago ɓe soppa mo kadi wa amara rasulu sallah sallam aliyan an yabita fi firashi jibrilu wino annabijo tata wala be'itte mako bo yande may nden kadi annabijo umri aliyu wimo war walu ha be'itte am a sudda mana maɓɓa ɓandu ma pat tata ɓe anda ɗum moyi on ɗo waali ha ton nde nange muccini ɓe juuli e sani aliyu wari suddi waali qurayshinkoyrgo nde nange mucci ɓe wari ɓeɗo jooɗi ɓeɗo laara ha burɗe sekko ɓeɗo hayna ɓeɗo yiya goɗɗo ɗo waali ɓe numa ɗum annabijo a sena ɗum annabijo kaɗo het feere ɗo ñukki aliyu ɗo waali
o hosi annabijo hokki mo suddare mudum de suddanno wi mo sudda ha be numa dum kanyum mo suddi wa kharaja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama beedo dogo beedo jodi bandinde jimre wadi ni se annabijo wurti de annabijo wurti go wa alqa Allah ta'ala an-nawma ala man fil bab min mujrimi quraish wakkati de annabijo wadi wurtugoni se Allah wadi doydi ha gidde mabbe kambe jodi be ha dammugal quraishin ko ergo be fu mabbe be dani de wari wurtugo Allah dannini be wa akhadha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at-turaba wa wada ala ru'usihim thumma marra bihim annabijo de wari se nokki mbulwuldi samminani be do ko e mabbe be fu mabbe be sappo e go fo nokki mbulwuldi moy fo wadina dum ha do hore o wadini be o janga wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa awshaynahum fahum la yubsirun annabijo do janga aya kada do allawiyata min wadi hedi wato gese mabbe wato min wadi suddare min suddi dum hedi baawo mabbe be yeso mabbe fu min suddi gidde mabbe be yiyata ko kambe may wato be jodi may annabijo wadi leddi do ko mabbe wa dhahaba ila baiti abi bakr o wurti o dilli asari abubakar be anda be rodani ha be jodi go wa kharaja ma'an wattajaha nahwa ash-shimal wa huwa aksu tariq al-madina annabijo yi tawi abubakar go asare mudum se be wurti be dilli be titi wato gal woyla wato dum fombina on bo dillata madina fombina makka de be wurti be sutiri woyla wato be tokkayda talgal be tokkata li anna ar-rasul alayhi salatu wassalam arifa anna awwala makanin yabhathuna fi tariq al-madina be warinde be wurti be titi woyla gam annabijo do andi quraishin ko en ton fini tawi o dillini lawol gol be artata tokkugo tefani dum lawol madina bo dum fombina hedi be titi woyla gam heba be do may to titi madina kambe be do henni be lunta dum ha be yayi ha lowol wietengol garu thawr wato ha wuttugo makka be be waddi lowol may wato ha hosere may dum nokkure on townde masinta to ay alaari nokkure may wato a waddita ha asoma lutte go ha kempe hosere may naton may annabijo go waddi be abubakar be yahi kadi ha do hosere may be yayi be naati de be yayi be yotti ha wato hosere may go annabijo sallallahu alayhi wa sallam be abubakar be yotti ha hore lowol may de be yotti ton abubakar wi annabijo intabir hatta ufattish al-ghar anna abubakar wi annabijo muyu ya annulado alla tata natu hami arta minata min on mi yami lara der lowol may wala hunde torrore wonton na den alutta warugo abubakar gonde onati o wajada fihi thuqban wa shaqqa izarahu wa saddaha abubakar gonde onati der lowol go o tawi wato burde lowol go do mari burkoy ni o hultori tata der burde may do mara jahe ha ton ko bole tata be nasta wurta soppa annabijo sallallahu alayhi wa sallama o hosi mujare mako de o mujino kanko abubakar o seki de o ta'i o wadi leppi o hoyo sukkiri burde go o sukki burde go fu ha wato leppol mako ngol o mujino go ngol timmi den lutti burde didi sukkaka wa wada rijlaihi alayhima se o wari o jodi o hosi kosde mako o hoy teppe mako sukkiri burde didi go o bari hedni se o ewni annabijo wi annabijo nati jannabijo sallallahu alaihi wasallam nati go wari wallini hore mudum o jodi forti kosde mako sukkiri burde go annabijo de wari tawi o forti kosde mako anda o sukki burde on be kosde may de wari se wari wallini hore mudum ha do kosde mako annabijo go dani de annabijo dani go o jodi kanko danay ase jahe don no der burde go sey jahe go wutti wari soppi mo wari ha wurta tawi o sukki kosde mako wari soppi mo ha kosde mako go wato dum nayu masinta ha toke may nati mo bandu den bo annabijo do dani do kosde mako yida findingo annabijo tata o wi annabijo jummu haw itta kosde mako dum findina annabijo yida non o yidi annabijo dana se to sabti yake sabti fu fina se toke go buri mo sembe ha o do woya gondi do simta ha gite mako se gondi go simti ha do annabijo sallallahu alaihi wasallam annabijo se fini de annabijo fini jami mo dumeji wadi ma do woya o wi wato ha mi jodi do kosde amon mi sukki ha burde do on wato yaare soppiyam non kadi annabijo wi mo waddu kosde may waddi annabijo moccini mo kosde go bawo de annabijo moccini mo kosde go se toke go alla dillini dum toke may de timmi kadi banni go kadi be do go quraishin ko en go be do jodi kambe bo ha damugal annabijo go be dani kambe anda ko to be woni wa marra bihim rajulun min mujrimi quraish den kadi gorko ha der gorko wari sali do mabbe ha der quraishin ko en
o wari o yalti o tawi ɓeɗo goɓe fuu maɓɓe ɓeɗo jurgini ɗana nden o wari o findini ɓe o wiɓe kadi wa ayqazahum wa qala lahum madha tantazirun o findini ɓe ɓe ɗume jonon ka on renata yonde Muhammad ɗo hande on wari on ɗo joɗi ɗana ɗo ni caka cak jemma qalu Muhammadan ɓe ina min ɗo rena Muhammadu on min dawrino dabare en dawrino keñago on min ɗo rena heɓa o wurta min mbara mo qala khibtum wa khasirtum qad wada turaba ala ru'usikum wa mada li hali o wiɓe onon kana on rusɓi ha on woni ɗo annabi Muhammadu kana wurti ha hoyi mbulwuldi rufani mon dow hoore sali on ɗo waali ɗana on ka on rusɓi ɓe ay ko nufiɗo ka waɗatako sey ɓe ummi kadi wa qamu yanfiduna turaba min ru'usihim ɓe ƴummi moy fu ɗo fiɗɗa hoore muɗum mbulwuldi ɗo sama ɓe wi kay wato o wurti o dilli ɓe ɗo fiɗɗa koye maɓɓe thumma nadaru khilal al bab ɓe wi kay acce en jurna dammugal le en laara ɓe yehi ɓe yurni dammugal ɓe tawi Aliyu ɗo waali wa qalu fa innahu ma zala ala sariri ɓe yurni ɓe tawi Aliyu ɗo waali ɓe wi kay ya fewan ɗum Aliyu ɓe wi oɗo waali na nda Muhammadu may ɗo waali dow leeso mum na a fewan wala o dilli sam ɓe fuɗɗi mbulwuldi maɓɓe ɓe fiɗɗi ɓe lori ɓe jooɗi fayinta ɓe ɗo rena wa wasalu ntidara hatta asbahu ɓe jooɗi ha weeti annabijo Aliyu go ƴumbay ɗo waali suddi sali ƴummugo ɓe ɗo yurnani ɓe ɗo jooɗi ha weeti nde weeti go Aliyu go ƴummi sudditi wara o aliyan qama min firashihi nde weeti Aliyu ƴummi sudditi ɓe yurni ɓe tawi ɗum Aliyu on sey ɓe nasti ɓe ƴami mo annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiɓe la ilma li bihi o wiɓe min kami anda mi wala kubar Muhammadu ɗo de mi anda to o dillima min kami noon waali haɗo hande mi wala kubar mako ko no waɗima min kami wayri mo daga hanke wa darabuhu wa akhaduhu ma'ahum ila al-Kaaba nden ɓe fiyi Aliyu go wato ɓe hoosi mo ɓe haɓɓi mo ɓe dilliri mo ha suudu Kaaba ha ɓe ya ɓe waɗa mo bone ha ton o yecca ɓe yaari mo ton ɓe waɗi mo bone ha ɓe sabti o wi min kam mi anda Muhammadu ɗo dilli to niɗi on mbarami mi anda no o waɗi nde ɓe tawi wato ɗo hayini ɓe andi o yeccataɓe ko noye ɓe waɗi mo ɓe sabti ɓe yoofi mo nden kadi wa dhahabu ila bayti Abi Bakrin ɓe wi'en dilla saare sobajo mako bona en heɓan kubar mako ɓe yahi wa qara'ul baba ɓe ɓe tappi dammugal yonde saare Abubakar wa kharaja Asma binti Abi Bakrin Asma'u ɓingel Abubakar sey wurti onon no mari ɓingel debbo wiyeteno Asma'u kanko Abubakar ɓingel mako go wurti wari maɓɓiti dammugal wa sa'aluha an walidiha ɓe ƴami mo toy baba ma toy Abubakar ɓe andi Abubakar kasendirta be annabijo ha woni pat ha annabijo woni pat o ɗon tontona jemma on oɗo ɗana ha saare mako kam ɓe ƴami mo toy baba ma wa qalat la tadri o wiɓe mi anda toy baba am dilli min kam mi anda no waɗi wa laqamaha Abu Jahlin hatta sakata qurtuha nde wi banni go Abu Jahal maari mo ha galangal ha yeri mako wato fiiti saami kanko Asma'u go Abubakar Abu Jahl wi mo a fewan maari mo ha galangal ha wato kungel noppi mako saami kan joni yeri mako thumma jtama'a Quraysh wa arsalu rijalahum ila jami'i turuq Qurayshin ko en go ɓe woyni nder Makka ɓe wi mofte ha saare dabare nde dawri dittago ɓe mofti ha ton ɓe fuu maɓɓe ɓe wi to Muhammadu go kana woni dabare men dawri go ka o doggi en keɓaymo jotta ka sey en tefat dabare wonde feere ɓe wi wala dabare sey en mofta worɓe meɗen cembiɗɓe pat en hokka ɗum balmi en yerɓa ɗum kara laabi wurtoji Makka ɗo pat en yerɓa ɓe tiita wala wuro on laawol tiitata wuro on go feere wurta Makka ɗo koyna en yerɓi worɓe hetton be balmi wa wada'u ja'izatan qadruha 100 ibilin liman ata bihima hayyayni aw mayyitayn ɓe andi jotta kam Abubakar wurtidi be annabijo dilli ɓe wi wato yerɓugo yimɓe Makka tan fu he'ata en woyna ha ƙawye Makka ɗo pat en waɗa geeloɗi ɓe waɗi geeloɗi 100 ɓe wi kala mo waddini ɓe Muhammadu be wato Abubakar to waddi ɓe mayɓe ko ɓe yetɓe fu oɗo mari geeloɗi 100 wato ɓe woyni ƙawye Makka cak ɓe wi geeloɗi 100 ɗo ha nder wuro Makka ɗo mo waddi Muhammadu be Abubakar fu to yiɗi o mbara ɓe o wadda ɓalli maɓɓe to yiɗi o wadda ɓe yetɓe fu geeloɗi 100 ɗo ha ɗo fa wasala albahithuna yimɓe pat ƴummi kadi moy fu nani geeloɗi 100 ka moy darata ƙawye Makka cak wonɓe ton wurti moy fu hoosi balmol muɗum wonɓe nder Makka bo pat wurti ɓe naati ladde tan ɓe sankiti ɓe ɗo ɗaɓita annabijo sallallahu alayhi wa sallama wala heɓɓe wancay ha ɓe yetti ha deden lowol ngol annabijo wonno nder mum be Abubakar go ɓe ɗo jooɗi ha nder lowol go nde ɓe yetti ha lowol go wato ɓe wari ɓe dari Abubakar wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɓawo to no ɗon no yecca wato yimɓe o wi wato farafa'tu rasi fa idha ana bi aqdamil qawm Abubakar wi ɓe ɗo jooɗi nder lowol go be annabijo ɓamti hoore mako se o laari kosɗe yimɓe ɓe waɗɗi hoosere go ha ɓe yehi dammugal lowol go nde ɓe yetti Abubakar wi ɓamti hoore se laari kosɗe maɓɓe ɓe ɗo sala ha ton Abubakar se hultori
فقلت يا نبي الله أبو بكر سيئوني النبي جويان لا دو الله لو أن بعضهم تعطى بصره رآنا أبو بكر وي النبي جوتوني غوتو هاندر بيدو لو تورني جيتي مودum laari kosde mudum ni anen ngam Allah wadi be banti ko ma be furta gite mabbe gal dow be larata wala mo laari leddi Abu Bakar wi annabi jotoni goto mabbe turni hore mum wi ha lara kosde mum ni anen ha be dari dammugal do wondo den annabi joyi mo ma dhannuka ya Abu Bakr bi ithnain Allah thalithuhuma annabi joyi Abu Bakar enoy kadi anumata an kabe yimbe dido Allah woni tatabo mabbe odo ayna be enen do en dido ha der lowol do Allah woni tatabo meden odo ayna en odo wondi be meden odo ayna en ballal ma ko do be meden anuma be do be yi'anen nakko be turni gidde mabbe may be yata en jawmira odo ayni en famakata fil ghari thalatha layal Abu Bakar be annabi jogobe jodi ha der lowol gobe wadi ton nyalde tati laylatal jum'a be jodi ton jemma jum'are ngam dum yande alamisa jemma jum'are on be wurti wato be yahi be jodi ton jemma jum'are be jemma asawe be jemma alat be wali ton jemma tati wa kana Abdullah ibn Abi Bakr yasma ma yaquluhu kuffar quraish fi an-nahar thumma yabitu indahuma wa yukhbiruhuma ma yajri fi Makkah be do gobe wanci wato nyalde tati be do tefa habe itti gikke kambe yimbe Makka be gawye Madina gubbe gawye Makka gofu de be itti be tayi gikke jotta ka be heftata annabi joni be lorti kadi be jodi anna Abu Bakar bo o wadi no bingel mako Abdullahi o yidum nyalla nder wuro Makka nyalla ya joda nder heferbe Makka nana ko be dawrata fu to nani ko be dawrata to jemma wadi wuro Makka pannastidani o nyukka nder nyimiro dilla ha hosere goya o wa'a o walda be mabbe hatono yeccabe ko heferbe nyalli dawrugo pat to badi wetu woni o lora wurta warta nder wuro Makka nden kadi wayamurru Amir ibn Fuhaira nden goddo don wi'etedo Amir ibn Fuhaira bo en laari no wato daga Rawani o don no ander yimbe silmunobe heferbe Makka don no wada mo bone Abubakar sodi mo den rimdini mo de Abubakar rimdini mo go warti o do durina dum gelodi mudum Abubakar wiyo Abdullah man yalla nder wuro nana ko be nyalliri jemma wara yecca amin to yecci amin fajira o wurti o to jemma badi wetu go wurti o hoti nder wuro Makka o wi Amir ibn Fuhaira bo hosa gelodi mako kay mbora tokkina di do kosde Abdullah go ngam wato dum nder désert be woni dum maro gato goddo yahini alaran kosde mudum batte kosde o wi Amir ibn Fuhaira bo wadda gelodi wara tokkina do batte kosde Abdullah go ha yottina ha hunduko les hosere may lora waylita di fayta tokkina di ha wurtina nder wuro Makka warta ngam heba be duma gelodi on wari duri haton tata be tokka batte kosde may fajira be yabe hefta bandigo ododogo bandito Abdullah wartini kanko go hosa o meda gelodi o tokkina do batte kosde mudum ha o yara to yottini di les hosere go o darna di hato no bira kosam o hosa o wa'a hosere go ya hokka annabijo be Abubakar lora o jippa o meda di fayinta o tokkitina do batte kosde go lora o wartira dum nder wuro Makka o wartira nder wuro Makka o darna di banni nyalle tati fu be do wada wakkati ne nyalle tati go ciki kadi den kadi be wurti hosere do kafu dabare de do kafu fodde ko be dilla be wurtande wuro Makka on be dawrine be wi Abdullah man da habe tammi yahugo kanko tan wato wala yimbe ande wuro Makka fu andi habe titi to na yimbe tato tan andi habe woni to na Abdullah bingel Abubakar to na Amir ibn Fuhaira mai to na goddo don wi'etedo Abdullah ibn Urayqit kanko go be hosino mo be yobi mo cede kanko kaw keferon o kaado kanko silmayno hander heferbe kawala mo andi habe woni se kanko tan wato be laatino jaman maydo yimbe to efti alkawal do be timminan alkawal may wato ko jullo ke ko fero fu be andi kanko do o andi no lawol wato andi laabi masinta laabi wargo jahale nder ladde o andi dum kanko may be ewni mo fodde ko be dilla may be wimo nda min yidi wurtugo Madina bo min dillata min anda lawol min yidi a yara min be yobi mo be wimo no min yobete tabo a yecca ko moy jo wibe ni ka jawol yobata min be hokki mo jobdi mako be itti be gelodi wato didi be hokkimo be wi gelodi didi do je amin minin on sigudi ha saare mada yande altine a wara tawa amin yande alamisa on be wurti be yimo yande altine min do rena manda gelodi didi do min wa'ata ho be gelo bama yande fajira altine a wara ha hosere kajare a tawan amin haton en dilla kanko tan andi o jabi gelodi didi go yaw habbidi ha saare mako o jabi dokkal mako ko be hokkimo do wali ko heferbe Makka wato wancata wi'a do dabbita Muhammad bado do andi ha woni kanko kam o jabi gelodi di yottay bo jobdidi heferbe Makka wadi gelodi temere do amma fu be laati no be andi fistugo alkawal do dum hunde bustinde masinta o sali
o sali fistugo alkanga o ebtidi alkawal be mabbe o reni kadi ha yande tatabre may yande altine may nde weti fajira altine o hosi gelodi mabbe kanko Abdullah ibn Urayqid go o lati o kefero en wi o hosi gelodi mabbe kadi o dilli wato ha o yotti ha de les hosere go o tawi be wutti hosere wakkati may kambe go o hokki be gelodi mabbe go be wadi be andala o ardi be kadi o do holla be lawol thumma gadaru wa ma hum Amir ibn Fuhaira den wakkati may o do wato durino annabijo Amir ibn Fuhaira go bo wari wardi be gelodi Abubakar fajira may o birini be yari den kadi Abubakar hosi mo wi an fuwar en dilli da heba jaggana annabijo sallallahu alaihi wasallam ha dawol hosi mo kanko Amir ibn Fuhaira go ni kabe nayo kadi Abubakar be wato annabijo be Amir ibn Fuhaira be Abdullah ibn Urayqid kefero hollo be lawol go be dilli kadi wasalaka bihi muttariq o do go Amir ibn Fuhaira go de be wurti der wuro Makka se o nangi lawol ngol yimbe fu me day tokkugo ya Madina lawol ngol yimbe wowi tokkugo ya Madina do o acci gol o sali tokkugo ngol ngam tata be hippa be ha lawol o tokkidi be lawol on je wato wala tokkobe ngol se yaake go yimbe tokkata na moy fu ma andigol o tokkini be kedi lawol may wasaru laylatahum kullaha wal yawm tali be wali yahugo ha weti jango bo be lori be nyalli yahugo hatta tafa'a harru dhahira be weti yahugo ha chaka nange sende nange banti wadi chaka asama istarahu den kadi be ciwti de nange wadi chaka asama be ciwti tahta dhulli sahrati be hewti be yotti wato wodi hayre fere hosere don mawnde de do mari dowdi wi'ay be wali hales hosere go be siwti hales hosere may annabijo sallallahu alayhi wa sallam dani sedda hatun de dani fini thumma wasalu be lori kadi de annabijo fini be nangi lawol wa kana Abubakar radifan nabi sallallahu alayhi wa sallama annabijo sallallahu alayhi wa sallam lati o do waddi ngelo bangota be Abubakar o wawi mo en winon be o waddino gelodi didi je Abubakar be je annabijo de Abubakar wi Amir ibn Fuhaira dokta be jaggana annabijo bo hoy ngelo ba mako kanko Abubakar hokki Amir ibn Fuhaira wi wa kanko bo annabijo wawi mo hangelo ba mudum de annabijo wawi mo go be ro yaha wato wa kana shaykhan yu'raf wa annabi alayhi salatu wassalam shabban la yu'raf Abubakar o latino mardo duubi kanko wato yimbe andimo goddo to mardo duubi ha nokkuro fabbi yimbe wuro be bange wuro may fu andan mo yimbe gawye Makka burna pat andi mo ngaw dottijo fabbi ha wuro Makka be ro andi mo annabijo bolatino derke gaw dudai wad ko jahale wonbe gawye Makka ka fu anda annabijo be ro nana mo nanugo tan wato to be fotti be yimbe guroy woni sera gawye Makka fu be andi Abubakar kam den be wi'amo moydo bo moy on wato do wayi ma ha do ngelo ba derkejo asigi ha yeso ma do on do dilli daro dum moyjo Abubakar yabe hada rajulun yahdini at-tariq wa kana yaksudu at-tariqa ila Allah wa yadhunnu dhannu annahu yuridu at-tariqa ila haythu yatawajjah den kadi e do go be wi'a mo moydo bo wayi ma on dilli dittado den Abubakar yabe odo do hollo wam lawol on ha mi titi do mi anda lawol kanko do holla mi lawol o wi'abe odo kanko hollata mi lawol se kambe kabe yikka lawol jahangal ha o titi do no nufata ase Abubakar bo do nufa lawol islam lawol Allah kanko nufata o wiibe o fewai o wi gonga annabijo bo hisni dum be wi'a mo moydo bo wi'a o do on hollo wam lawol handito wam datal kambe ma be numa lawol jahangal ha o titi kanko bo datal islam o nufata banni go kadi be jahi ha lawol go ha be yotti wato wa marru bi khaymati ummi ma'bad ha be yotti wato ha gawye fere ha der wato ladde may wodi goddo don ton be debbo mudum be do jodi ha der ladde be do mari gelodi mabbe debbo wiete do ummu ma'bad o do be gorko mako o don no ha der ladde o do jodi ha do lawol Madina o do jodi aton be gorko mako be do mari gelodi kambe bo kugal mabbe kala mo yalti ton do sala fu be birana dum wato ko samiyara be hirsana dum wato nyama be hokka dum jobari sala do tan kugal mabbe be do jodi banni ngam teddingo wadobe jahale tan be do jodi wakkati ndi annabi sallallahu alayhi wa sallam yotti ton go wa wajaduha jalisatan fi wasat al-khayma be tawi ummu ma'bad go do jodi ha chaka wato suudu mako gori ko bo wa zawjuha kharaja liyar asha wato gorko mako bo wutti dilli durgo baali mabbe be do mari baali den kadi gorko mako wutti dilli durgo baali acci mo do jodi fere mako be dido tan der ladde may annabi jonde wari hayni wato saare mabbe yalti be silmini be naati be tawi debbo go do jodi ha chaka suudu mudum
wa wajadu shatan fil khayma be tawi wato wodi balel fere do ha der suudugo gel dillay durgol kangel kam wa talabu minha an tahliba lahum minha annabi jobe abubakar be wimo min do wada jahangal min jogay jobaari amin famdi be wi debbo go useni biran amin le balel mado heba wato min yara wa qalat hiya aqafu min an tuhlab o wi be balel do gel tampingel birata ko ha on yingel do te takhallafat huna wa hiya aqafu min an tuhlab lidhalika takhallafat huna o wi be balel do gel tampingel birata ko bortendo wato wala ko hadi ngel yaago durgol matona ngam tampere ma gel wawata yaadu noy mi birirta ngel den kadi o wibe bannigo wasta'dana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam li yahlibaha annabi joyimo kadi adungan tam mi bira balel mayna min yara annabi jo yami debbo go dunga rey mo dunga namle heba wato mi bira ngel wato bala may bonga birata ke samborta bala may de annabi joyimo bannigo wa qala lahu in wajadta fiha haliba o wi to ni a heban kosam ha magel ka birudo kami dunga di ma biruto a heban kosam faf'al to ni a andi a heban kosam wato ha bala mai biru waqtaraba minha annabi jo se baditi bala go sallallahu alaihi wa sallama de o baditi se o nangi kadi yesre bala go fa sammalla den o wi bismillah o nangi go wa masaha bi dhir'iha o moyti wato yesre bala go wada Allah ta'ala se o tori jawmirawo o wi Allah am wadu kosam ha bala ngado thumma da'a bi ina'in bawande o wadi do se be waddane dam kaken birdugel be waddani mo fa halaba annabi jo bili hattam tala o biri ha o hebbini debbo godo jodi lara haydini dum masinta kayefi wato baali di be dilliri durgol mabbe hebata ko sam ha mudum jami bawdi yago dura gorko mako meedi dilli mabbe hebata ko sam ha mudum hokkere wadi sakkon tanga do tampunga nga wawata yago dum haydini mo masinta kanko debbo go annabi jo hokki be fasharibu be yari kambe wato be o yadata go abubakar yari amir ibn fuhaira yari abdullah ibn urayqid yari be fuma be habe haari be dongditi o bira o hokka o yara debbo kado jodi lara kayefi habe fuma be dongditi wa sharibat ummu ma'badin hatta tawat jami ummu ma'bad go bo annabi jobiri hokki mo wi mo an bo yaro kanko bo jabi o yari habe fuma be wato be haari thumma halaba hatta tala al ina den annabi joyimo waddu kala tasaje de on mari ha sare kaake mon pat o waddi annabi jo biri lowi ha hebbini pat accini be kosam ha ton go wa taraka laha thumma qadaru annabi jo accani mo kosam go se jabbiti mo wimo min dilli kade wa ma labitha an jaa zawjuha ne bay sam gorko mako meedi baali warti yayi wanci gene wala sam hokkere wadi yende acci to go baali e bay ko nyama o warti wato fuma ko velo accino debbo boko be nyama wala ko be bira wala o warti wa wajada al halib o wari o tawi sare patdo heewi kosam kala ko be mari ha sare tumude mabbe pat kosam do heewi o wari o hebi kanko gobo yotti o yari o wari o wi debbo mako kadi ha to ya hebi kosam do min aina lakil halib ma hada al jahad hato ya hebi kosam be hokkere de en wondi do mi tarni baali do gene mi heba yaado ami nyamna baali en fumede nen hokkere ha leddi do gene wala baali do di biratake to ya hebi kosam der hokkere do wa qala lahu marra huna rajulun mubarak debbo goybo wodi gorko barkidinaado sali haado ni hande gorko barkidinaado yalti yamaado be yimbe tato do yaada kanko on wari bili wato balel min ayi tampungel do wadani en kosam do fu min yari kanko bo yari haa don diti be yimbe mako dilli wa qala laha nel gori ko go wimo sifihili wimo sifinam gorko mayle noy o woni noy sifa mako gorko yaltudo wari bili bala do sifanammo wa wasafathu wa qala laha zawjuha nden debbo mako go sifani mo sifa annabijo sallallahu alayhi wa sallama no sifi o timmini se gorko mako go mo wallahi hada sahibu quraish alladhi dhakaru min amrihi ma dhakaru o wi gorko mako go mo wallahi o do mo asifani am do kanko on sobirawo quraishin ko en heferbe makka mo be do dabbita ha be barado na anani wodi goddo be do dabbita inde mudum muhammadu be wadi gelodi temere be do dabbita mona debbo mo wi kanko on yaltima do sifa sifi do dum kanko on wato no sifi do dum sifa mako on ayecci nen o do go wi wa hamamtu an usahibahu wala af'alan gorko mako go wi wallahi to di o yaltino tawiyam kam mi doktanno mo mi dillida be mako mi faddana mo torra amma mi tammi bo wadgo to Allah muyi nde mi doktay mo mi tokkan mo ha o dilli do mi do hedita ha mi nani o yahi patto mi nani o yotti mi tokkan mo in wajadtu ila dhalika sabilan to ni mi hebi dalila no mi wadira kam mi wadam wa asbaha thawtun bi makkah aliyan yasma'unahu wa la yarawna al-qa'im
himbe makka ka fu en wi wala mo andi no en annabijo titi to na abdullahi tan andi lutti der makka kanko tan andi ga amir ibn fuhaira be abdullah ibn urayqit ma be dillidi be annabijo ko woni der makka fu wala mo lutti andi annabijo ni se abdullah bingel abubakar kanko bo do suudi wala mo yecci ko yimbe sare abubakar o andinay be ha o dillata ha o yahata o andinay be abe dillata yimbe sare mako non wato aliyu fu annabijo andinay dum nden kadi be ummi der makka go de weti wala mo andi annabijo woni se be nani goddo ummi daga les makka wato nyimo do nyima be yata dum be nani nyimo do nyima wari nati der wuro makka do wiya jazallahu rabbal arshi khayra jazaihi rafiqaini halla khaymatay umma ma'badi huma nazala bil birri wartahala bihi wa aflaha man amsa rafiqa muhammadi faya laqusiyin ma zawallahu ankum bihi min fi'alin لا يحادى وسؤدد ليهن بنيك من مكان فتاتهم ومقعدهم للمؤمنين بمرصد سلوا أختكم عن شاتها وإنائها فإنكم إن تسألوا الشاة تشهدوا بدن يمو ورتي واتون در ورو مكة daga les wuro makka wodo nyima be do nana dande mako be anda dum moy jodo nyima wato gimi dimdo do ko nu fata ha gimi may do odo andina be kubar annabijo no yaltirino ha wato ummu ma'bad wari biri mbala go odo yecca be annabijo wurti be abubakar yalti ha ummu ma'bad biri mbala be yari mbala may nga barkidinama o wille nyol abubakar bo kambe woni tinibe ngam o dokti annabijo sallallahu alaihi wasallama uraysin ko en medi be annabijo wurtini makka bo kambe woni rusbibe ni goddo godo nyima be anda bo dum moyjo qalat asma ma darayna ayna tawajjaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam asma bingel abubakar wi min anda toy husitirde annabijo wakkati wurti makka o dilli id akbara rajulun min aljinni min asfali makka fa anshada hadhihi alabyad o wi sene goddo bander wato ginnaji wato ginnawo don wari no yima gimdi dido do be do nana do ha der ginnawol ginnaji silmunodi en yino yande go der maji on gotol wato laari hen annabijo dilliri kangol on wari der wuro makka gol nastiri daga les makka ha gol wurtiri gal do makka gol do nyima asma wi min anda to wusitirde annabijo sende min nani ginnawol wari do nyima gimdi dido di en nyiminane do on wa nasu yatba'unahu wa la yasma'una sauta yimbe do tokki ginnawol go be do nana sautu magol be yi'ata ko gol be do nana sautu magol be yi'ata ko gol do nyima bandi ha gol wurti makka hatta kharaja min a'laha ha gol wurtiri gal do makka qalat falamma sami'na qawlahu asma'u go wakati min nani kongol wato ginnawol go do nyima bandi go ha to non kadi min anditi annabijo sallallahu alaihi wasallama wato haton o titi kanko do madina on o titi ni on min andiri annabijo sallallahu alaihi wasallama madina titi asma'u may wi banni kadi banni may kadi annabijo sallallahu alaihi wasallama o wurti kanko be amir ibn fuhaira go kadi be abubakar wato be tokkiti lawol be do dilla kambe go kadi be do tokki lawol madina goni be do dilla annabijo sallallahu alaihi wasallama o fotti be yimbe dudbe ha lawol may hande yimbe be o fotti may wato yimbe gawye makka en wiino be yerbino gelodi be wadi no gelodi temere nay be wi kala mo waddi annabijo fu wato be abubakar fu be yobandum ha gawye makka may wodi goddo don wiete do suraqa ibn malik o don ha gawye makka o do be yimbe mako o wi o do jodi yande may yande annabijo salama kanko suraqa ibn malik nden goddo don ha nder wuro mabbe wari taybe be do jodi mofti goddo may wiibe niyo nane do milari yimbe fere sali deydum ha dakki wuro men do be sali milari wato be sali be gelodi o wiibe yo mi tamma dum muhammadu mo en dabbitanno do won sali be wato doktobe mo o wi banni de o go wi banni se suraga ibn malik go o wi kayya muhammadu salata ha do afewan accu hala do o andi o tabitin fakadum annabijo sali amma o yida yimbe wuro mabbe hawra be mako ya nanga annabijo tabe heba gelodi do o yidi o heba gelodi may fere mako kanko suraga may o yibe kayya fewan muhammadu ni sala do jotta do gure paddo dabbita mo accu fewre mado o do go de'iti se o nasti sare mako kanko suraga go o wi maccudo mako fere o wi wurtini nam gelo bamgal bawo sare tata wurtinirga hedi yonde wurtinirga gal bawo sare habbina mi hato na yari na mi labbo am haton be ka fahiyam wota mi yata o do go wurtinir gelo bago gal sorkere darnini mo hayasi puccu mako kadi wurtin mo puccu mako darnini mo hedi yasi se o wurtiri sorkere o sali wurtirgo yonde ta yimbe wuro lara mo tokka mo to webe nangi annabijo be heba gelodi o wurti kadi kanko go
o hoyi puccu mako kadi o tokki annabijo sallallahu alaihi wasallam o suti gallawol o do winogo o do dogga be puccu mako ha o faandi o hayni annabijo do hayni annabijo do yaha be sahabo mum be sahabo Abubakar be Amir ibn Fuhaira go be hollo be lawol go Abubakar ne hayni o do wara hultori do yeita masinta yeita fuddita annabijo yeita sam kayum ka do janga Qur'an do lara yeso mudum be do dilla o do gonde o faandi be nden kadi ngeeloba mako Allah wadi ngeeloba mako daggi ha nder jaarendi puccu mako go kadi kosde magu yeso do nasti nder jaarendi iri o habdi dakker o wurtini ngolori o yahi fayinta o lori o daggi o yahi o daggi to faandi be fu o dagga se o hiriti fakat wato dum do dum annabijo on do wadana mo do o fotay nangugo be se thumma nadahum bi aman se o ewni be o banti sautu mako o yibe on koldinibe tata hultore tata nume mi wada non bone on koldinibe wato tata hultore dam acce mi wara mi yotta on wotko mi yidi on wiigo bada an waqa fi qalbihi anna amra rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayantasir bawo do may o numi ha der bernde mako de puccu mako daggi no o numi ha der bernde mako wi annabijo do fakat o do Muhammadu do tammi hebugo nasara ku dina mako do ka tammi sankititgo kanka mari sembe kanju puccu am do dagga mi fotay hewtugo modo nde o ewni be o yibe o hokki be holare o holdini be o waqafu sebe dari de be dari go o wari o jokkiti be do jokkiti be go wa aradu alaihim zada wal mata o wari no ha o nanga be ono yara o heba gelodi temere Allah wayliti bernde mako ne o wari se o yibe mi yidi ami hokka on jobari ndan jobari be puccu am do be funje jobari mi yidi mi hokka on dilli daw yibe bannigo wa akhbarahum ma yuridu quraish minhum o wibe yon quraishin ko en bo wadi gelodi temere wi mo nangi on yaari fudo mari di warno nangugo annabijo Allah wayliti bernde mako warti kanko on do hokka be jobari o yecci be ko quraishin ko en do dawrana be dabareji kalludi wa annaha wada'at jaizatan kabiratan wa annaha wada'at jaizatan kabira o yecci be quraishin ko en wato wadi dumani wadi dokkal teddungal masinta on mo waddi be fu wara hosa thumma talaba minhu an yukhfi amrahum linnas annabijo kayim ka jaban jobari mako go wi minin ka ko min yidi kam hunde wore tan min yidi a wadina amin to a lorti a dillino useni tata yeccu yimbe haala amin tata matu yimbe kubara min a wiya be min sali heddo tata yeccu be datala min gal min tokki do tan min yidi bema wa talaba min ar-rasul alayhi salatu wassalam an yaktuba lahu kitaba amnin wa amara Amir ibn Fuhaira fakataba la nen annabi sallallahu alayhi wa sallam o do suraga go o wi annabijo useni windanamle patakewol ngol holare a holdina mimin ngam o andi fakat annabijo dina mum tammi jalugo hakkilo mako holli mo annabijo tammi jalugo mara makka be bange makka fu o wi to annabijo miidi a windina mi derewol a holdina mimin kam ko a mari sembe a wari honugo yimbe bange makka do fu min ka honata kam ambarata kam annabijo yimo to mi yerdi wi Amir ibn Fuhaira windina mo windini mo derewol go hokki mo ha be do winda go annabi sallallahu alaihi wasallam laari juude mako kanko suraga go annabi yimo ya suraga mi laari juude maado wato mi yibata do wati jawe kisra bo wato dum lambe rumin ko en heferbe farisin ko en be rumin ko en wato wonno galleddi Iraq ni annabi yimo mi laari juude maado atammi watugo jawe kisra bo dum lamdo teddudo no ha lamdo farisin ko en nden kadi suraga go haydini dum banni may bo dum wadi bawo wade annabi sallallahu alaihi wasallam jaman Umar de be yeybe omti gure kisra go doggi acci wato kuje laamu mudum be saare laamu fu sahabo en yeyi hosi ha nder tono acci jawe mako be hoybe wartiri ya Madina be hokkiti Umar wi ya tefane dam suraga wara to woni be tefi mo be waddi o wi nda ina ka annabijo ina nino ma watan jawe kisra go Umar hoyde hokkiti mo wati de ha juude mako wakkati ma annabijo laari juude mako wi banto mi yi juude ma do ado wati jawe kisra ni go kadi annabijo windi derewol go hokki mo jabi ngol o sigi ngol ha baawo o waddani ngol annabijo sallallahu alaihi wasallam hokki mo dokke baawo ndi annabijo hebi sembe ha Madina den kadi o wayliti kanko go wayliti o lorti kanko suraga go ha o wayliti o do lorta go o fotti be heferbe wato do dilla go tefa annabijo heba gelodi temere go do fotti be mabbe sewi be kat kufitum ma ha huna o wibe heddo kami heani on de wala ko wondo do kami dilli ha mi dukki fomde gure wala ko mi tawi lore joge lawol gongol fere heddo kami heani on wala mo wondo tata sukle ko e modon mamere wato fajira o wurtino don no habda nangugo annabijo kikide bo warti kanko on do dunya na annabijo torra
be do go be wayliti be sanji lawol be tokki lawol gongol fere ni Allah reniri annabijo mudum wa wasalu sayra hatta wasalu quba den annabi sallallahu alaihi wasallam tokki lawol kadi ha o yotti julurde quba kanko be wato abubakar be o do go be yotti yande altine jeta tabre lewru rabiul awwal hitande arandere ha hitande eggiteki annabi sallallahu alaihi wasallam hota daga makka hota madina dum hitande sappo e tatabre ha bawo nuleki annabi sallallahu alaihi wasallam bo wa kana almuslimuna qad sami'u bi khuruj rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min almadina min makka wato imbe julbe wonnobe ha madina be ha masjidu quba may fu julbe don no be nani kubar annabijo wurti makka do wara madina be hebi kubar kambe go wa kanu yakhrujuna kulla yawmin yantadhirunahu belati no karande weti pabbe wurta be yabe rena annabijo ha yasi wuro heba be jabbamo hatta yaruddahum harra dhahira hato nange nyaadi wato nange uri be sembe be lorta be hota der ci'e mabbe wa dhata yawmin kharaju wa atalu al-intidhar hatta ishtadda ash-shamsu thumma raja'u yande altine de annabijo yotni maydo be wurti daga fajira be yayi be reni yimbe bubago hana nge nyalli wato nde ngulinange sati be wayliti be lori kambe go be hoti der ci'e mabbe ila buyutihim thumma sa'ida yahudiyun ala utmin min atamihim denne be lorti be hoti calaaje mabbe nange nyaadi wodi yahuda en modon no wondi be mabbe ha buba may ha der yahuda en may yahudajo goto wa'i ha do ci'e mabbe sare burde towgol yanzura ila hajati wotko yidi haynugo do mari haaje wotko yidi haynugo daydum ono wa'i do cuudi odo hayna de wa'i do cuudi odo hayna go wara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu mubayyadin den kadi o hayni se o hayni annabijo do wara be abubakar be amir ibn fuhaira be abdullah ibn urayqid go be do borni limse daneje be fu mabbe limse daneje may do bo won mo annabijo fottino ha lawol ha der silmube ummino shamdo hota kay mon holtini mo limse mayo borni de o wadani dum do'a den kadi do laari be do borni limse daneje wara go wasaraha qa'ilan yahuda jogo se o woyni be holo o wi ya ma'ashira al-arab hadha jaddukum alladhi tantadhiruna o wi ya on arabe nda mama mon mon renan no de weti fo murtata on rena ha wara go ndamo do wara be yimbe mako fa fara al-muslimuna ila aslihatihim jumbe de dummini moy fuse doggi yay hoyi balmi mum tan mo ummi fuse dogga ya ho bal mon mum taw dutta wuttugo be hoyi balmi mabbe wa kharaju nahwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam be ngurti be be fotti be annabijo go farahabu bihi be jabbimo wa farihu farahan shadidan be seyseyo mango masinta qala ibn al-qayyim rahimahullahu ta'ala ibn al-qayyim wi wa sumiatil jubbatu wat takbiru fi bani amr ibn auf wa sumiatil wajbatu wat takbiru fi bani amr ibn auf الوجبة أي صوت الشيء الساقط فكبر المسلمون فرحا بقدومه ابن القيم وي واتو وقت دي النبي صلى الله عليه وسلم يوتي مايدو de wodo woyni yeccibe ibn al-qayyim wi wakkati may be nani wankore satunde hande ruro ha buba woni may wato be hawri be habbirango sawto woto be habbiri be fuwa be Allahu akbar habe nani wankore nder do may hango dimbi be kabbirore wato ngo julbe habbiri be seyo waruki annabijo sallallahu alaihi wasallam wa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi quba annabi sallallahu alaihi wasallam jippi ha nokure qubago ala kulthum ibn al-hadam o jippi ha saare goddo wiyetedo kulthum ibn hadam ha saare mudum o jippi wa lahiqa bihim ali radiyallahu anhu wa hum bi quba be do ha nokure ha quba may be yottayde wuro madina on ali bo jokkiti be wari tawi be ha ton may yande may an ali jokkiti be kay bo baawde be dilli hosi wato puccu mudum jokkiti be wari tawi be ha quba may بعد أن أدى الوداع التي كانت عند رسول الله عليه الصلاة والسلام للناس النبي جند ورينو دلوغو وينو علي والها واتو بإتماكو قريشين كوينو ويفر بمكة بيردينو النبي جو برويا أفيو أسيرو ودفو واتو كوجة مكة هاماكو بسيغة بأنديو جنبتاكو بجولة مكة بات to be ida majja ka hama ko be wadda tabe arabe signa mo be do haba na barugo may fu kanko be signata jawle mabbe nde wari wurtugo dilla hokkiti aliyu o wi to mi dilli to a wari wurtugo hokkutu do je wayne hokkutu be jawle mabbe bawo nde aliyu go nde wari dillugo ewni be hokkiti be fu mabbe jawle mabbe nde no si puccu mudum jokkiti annabijo o jokkiti be ha bubago be yottay madina wa makata fi quba yawm al-ithnain wal-thulatha wal-arbi'a wal-khamis
nden kadi annabi sallallahu alaihi wasallam jodi ha julurde ha nokkure Qubago o jodi o wadi ton nyalde tati o yottay Madina ni wino ko den Qubaɗo ha gawye Madina wonno o yottay nder wuro Madina o wadi ton nyalde tati o jodi ton yande altine be salasa be alarba be alkhamisa o wadi ton nyalde nayi kadi altine salasa alarba alkhamisa wa assasa masjida Quba ha to non annabijo wato nyibi julurde Quba mai kanko nyibi de kanko annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa awwalu masjidin ussisa ala taqwa wa salla fihi bin nas kayron aran julurde de annabi sallallahu alaihi wasallam nyibiri de yontiri de do kulol jawmirawo ha to no feni ardugo yimbe juula ha julurde mai o ardi yimbe be juuli aton bawo be nyibinde ha balde nayo wadi ton mai don be nyibinde o ardi yimbe aton be juuli wa salla bihimul jum'ata fi 100 rajulin den annabijo bawo ton be o ardi be juuli thumma wasala sayrahu yawmal jum'a woni ton ha yande alhamisa yande jum'are nde weti fajira jum'are o ummiti ha Qubago kadi ha o dilla o yotta o nata Madina wa adrakahu al-jum'a fi bani Salim ibn Auf de o ummiti Qubago hakkunde Quba be Madina wodi lenyol don ton wietengol banu Salim ibn Auf de o yotti ha dedei lenyol mai woni ha wuro mabbe do ha ton wakkati jum'are tawi mo kanko annabijo wa salla bihimul jum'a ha ton o juuli jum'are o ardi be juuli kayron jum'are arandere juula ha islama ha banu Salim ibn Auf o juuli aran jum'are ha islama kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ngam ko wonno makka o jum'ata no heferbe makka don no billa mo hebata ko fesare ha ton de jum'are tay mo haton o feni juulugo jum'are ha banu Salim may o ardi be juuli be latino be worbe temere ha ton may yimbe wondibe be annabijo be yimbe be o tawi aton may be fu mabbe be temere ono ardi be aton may be juuli nokkure may jotta be nyibi julurde jotta nokkure ay warti nder Madina be do ewna nokkure may julurde be do ewna de masjidul jum'a julurde jum'are inde mare jotta funde don hijjobe to yebe ya illa nokkure may nden kadi annabi sallallahu alaihi wasallama o dilli kadi wasala sayrahu hatta dakhala al Madina nden kadi o tokkiti ha o yayi o nasti Madina wa qadim tala turquha bin nas yurahibuna bihi wato wakkati may nde o badi Madina julbe Madina bo nani kadi wato be fuma be wurti be hebbini der laabi Madina tebbe do jabba annabijo wa taghannat banatul ansar bibbe robe ansari ko en famarbe bodo nyima be do jabba annabijo be do nyima tala al badru alaina min thaniyatil wada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'i be do nyima banni ayyuhal mab'uthu fina jita bil amri al muta'i jita sharrafta al madina marhaban ya khayra da'i banni be do nyimda annabi sallallahu alaihi wasallama be do wiya wato lewru delliti do amin daga thaniyatul wada do nokkure mayon be yaanno be jabbita dillobe jahale ha wurtugo Madina to goddo do dilla jahangal ha ton be doktata dum be yabe jabbita dum to do wara bo ha ton be yata be jabba dum nden kadi be wiyo yettore wajibi do amin Allah teddini amin be yerbugo annabijo mudum be wiya an annabijo nulado her amin awaddi be humre awaddi hunde de min dowtantama wato min wallama ayara dina yeso wa kana al ansar yatanafasuna fi nuzuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ansarin ko en be latino moy fu yidi annabijo jippa her mudum moy fu ya annabijo war jippu ha am wato ha am jippata bannigo kadi wa kana yaqulu lahum indama ya'khuduna bi zimami naqati be wara be nanga wato la bangal ngelo ba mako be wiya ha ama jippata moy fu wara wiya ha ama jippata to be wari be nangi ngelo ba go fu wiya be khalluha fa innaha ma'mura o wiya acce ngelo bo may nga umranga alla umri nga hanga e nga jippi fu haton mi jippata wasarat hatta barakat fi makani masjidihi al'an o jippay do ngelo ba goni o wi acce nga umranga hanga e nga haadi fu haton mi jippata nga do ya hanga yotti ha dede julurde mako woni jotta do nga yahi nga wali haton kanga ngelo ba go nga wali haton walam yanzil anha annabijo jippay do maga nga lesni nga wali thumma nahadat nga wali nga jodi sedda asen nokkure julurde nyibete on nga wari nga holli be Allah umri nga wala haton den nga lori nga ummi fasarat qalilan nga yahi seda fahinta thumma raja nga yahi hanga daini senga lori nga wayliti nga lorti fahinta thumma raja fi makaniha al-awwal nga lori nga lorti han nokkure nga wali no nane go wadhalika fi bani najjar akhwalihi sallallahu alaihi wasallama hade de nga lori nga wali no wali mai hatonon le yodwetengol bani najjar kawen annabijo sallallahu alaihi wasallama de birabe dadama ko wa barakat thumma nazal de nga wari nga lorti don nga lori nga wali se annabijo go jippi wa akhadahu ayyubun al ansari rahilata
annabijo ne jippini goddo don wi'etedo Abu Ayyub al-Ansari o wari o dasi ngelo ba annabijo lastini sare mako nane madum dammugal yonde mako o don der kawen annabijo sallallahu alaihi wasallam annabijo ne jippi ngelo bani o nangi ngelo batan kan kawayo nastini sare mako habbi nga der sare nden kadi wan nasu yukallimunahum fi nuzuli alaihim imbe do ara wi'a annabijo war jippu ha min wernete annabijo wi'a be al-mar'u ma rahli annabijo be goddo kana wondan be ngelo ba mudum ha ngelo ba amnati do ha ton min boni wonata thumma wasalat ba'da dhalika zawjatuhu sauda wa bintahu fatima annabijo jippiya Abu Ayyub al-Ansari go ha ma ko jippi ha Madina bawatun kadi nden debbo annabijo bo ummi makka wari kadi be debbo mako wiyetedo Sauda be wato bingel mako Fadima be ummu Kulthum be Usama ibn Zaid do yimbe sare annabijo be ummi be wari wa ummu Ayman be debbo wiyetedo ummu Ayman wa kharaja mahum Abdullah ibn Abi Bakr bi ahli Abi Bakr nde bero wurta Abdullah bingel Abubakar go bo hosi debbo Abubakar be bibbe mudum be Aisha be wurtidi nden kadi wala ma qadimul Madina wajadu fiha alwaba wakati nde be wari Madina be yotti be tawi wato opere wadi ha Madina may wa marida sahabatu wa ashab al-huma Abu Bakr wa Bilal den sahabo inde be wari Madina go wadi opere nyaw wadi ton be nyawi masinta wato pappoje wadi be Abubakar be Bilal fu nyawi den qala Aisha wi fajitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartu Aisha gonde be yotti ne yimbe wuro fu nyawi Aisha wi yehi ha annabijo yehi yecci mo wi mo opere wadi wuro pan nyawi فقال اللهم الان شيبة بن ربيعة وأدبة بن ربيعة وأمية بن خلف كما أخرجونا من أرضنا إلى أرض الوباء لأن النبي صلى الله عليه وسلم ولدوا وي اللام نال شيبة بن ربيعة وقد هيفر بمكة موبه be Udbatu ibn Rabi'a be Umayyah ibn Khalaf banno be wurtiniri amin daga wuro amin Makka be wartiri amin ha wuro ngodo margo wato nyaw thumma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam den annabi jowi allahumma habbib ilayna almadinata ka hubbina Makkah aw ashad wa sahhihha wa barik fi sa'iha wa muddiha wanqul humaha faj'alha fil juhfa den annabi sallallahu alaihi wasallam wadi Madina godo akadi o wi allah am wadu min yida wuro Madina bana yide min yidiri no wuro Makkah ko bo yide Madina ma bura yide Makka annabi Allah am wadu dum ha berde amin nden bo yamdun wuro Madina ma itto opere won go der mago do yamdingo nden barkidin hedi sa'eje Madina be mudduje Madina mana barkidin filu mabbe nden hosu nyawon go ha Madina may bo horu go ha wuro wiyetengo Juhfa horu nyaw may hatun jawmam wa qad istajaba Allah ta'ala du'a nabihi sallallahu alayhi wa sallama wa naqala humal madinata ila al-Juhfa non subhanahu wa ta'ala o jabi do annabi jomako sallallahu alayhi wa sallama Allah hosi wato nyaw Madina go hori ha wuro wiyetengo Juhfa warti yimbe ha ton do nyawa jawmirawo subhanahu wa ta'ala yafu en yafu saroji meden jawmirawo jabalen dewe meden jawmirawo subhanahu wa ta'ala risku en tokkugo annabi jomako sallallahu alayhi wa sallama yaktamo jawmirawo subhanahu wa ta'ala hinno en rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم آمنا في أوطاننا وفي دورنا وشوارعنا وفي قرانا ومدننا يا رب العالمين اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصالحات أعمالنا يا رب العالمين اللهم افتح لنا أبواب رحمتك برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم أنزل علينا بركات من السماء وافتح لنا بركاتك من الأرض يا رحمن يا رحيم وبارك لنا في أمورنا يا رب العالمين اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وبصفاتك الأولى أن تحمينا من شر كل ذي شرور يا رب العالمين اللهم من أرادنا وأراد عقيدتنا ودعوتنا وصحتنا وأهلنا بسوء ربنا فأشغله بنفسه اللهم رد كيده في نحره اللهم اجعل تدميره يا سميع الدعاء ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.